bargal ande kam so futur benni ya mbaɗa sport mbeɗa waɗa ɗum de nden ko sportif nden ko sportif mbeɗa ɗum de hande waɗi yaɗa sport bargal mbeɗa yiɗi ɗum de so ɓalɗu teddani so ɓalɗu teddani futur est ce que erani ay mus kam ma jeewal jam ka aw waɗi hen café de avant waɗi hen ɗum ɗo batta ko café ko ɗum ɗum wonde cello adara lahi mi ɓeɗa ɗum mbaɗem wallahi hande wuli a tampi wallahi a tampi sen wuli ko kordu wiyata woni wuli hoore en jeesal ma no po ɗo de ɗum ɗo ma yar on ɓuru ko ni jissa ɗum a metta yitam argay kumel argay futur yoni mina argay heɗo mbata nanan ko Bocar wima humtinde neɗɗo mo hoorani surtout ma mumo mo baayo mo yummol humtinde ɗum argay anne kadi acci fuyti nda kafe ne or tikku aɗa yawi tikkude hol tikku eyi woni mosa sima ala caɗele ala caɗele hirtinde e mbimi caɗele fof ko Allah andi ko nangiri hunuko makko an woni ka anda wonni dew Allah non nangi hono mo ala ganda hen ala ko gande men ay andi anda ɗum tagi ko waɗat ko o moƴƴi ɗum hun nanga eyyi moƴƴi fewno kumtare de min taw yakam de min gam goɗo ɓe so ɗum ni eyyi o hoorano waɗani ane sa siwi taw to hokkam kasam tawande i haaluje anda won aya sowona ka seydani naafik goɗɗuma waɗa ko murtinmani hande aɗa wiya humtidɗo walla humtidɗo ne moƴƴi kono nen min yiɗa baggenɗa baktu ñanan nden humtinede lewru korko wallahi ne moƴƴi a fami surtout bawi mo yummu ɗum ɗon joni mbarani aɗa wawi yaade ɗum ɗo gonga ko lootol piyano tikka min de mbaɗa fottinade hooram hay bo har watti haalantimi gonga andude kam ko nawi humma ko fani skeyato lewru Koorka nanni somdu yurmende hewndu baraj Koorka ko farilla ma